jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓeyankoɓe yaw pindi tv min calmini on to mbawɗon wonde dunde baba adama nde kala min bisimon e kelle gadane robino jandeji aljuma sappo e tati lewru décembre 2024 bisimilla mon e kelle gadane roɓindo jandeji puɗortoɗen jayde kelle men gadane roɓindo jandeji ko jayde gendira leydi sénégal jayde lo soleil ɓe garti koye kanko hoorejo leydi ndi hanki o toon to diwan mo Thiès o ardima gam tigui wurtinde kam e ko yiyete noon omo ganduɗa ko statut la jor goni e Lati Diop kanko hoorejo leydi ndi holiti on statut maɗum won fartague gam tigui ɓesguji ɗi mbawa ruttade hanki mumen kono kadi mbawa andude ɗen kele ɓe ganduɗa kay tigui nder no ɓesguji leydi sénégal kono jayde le soleil arti ha joni omo ganduɗa ko Hassan Nasri jago omo ganduɗa ko ambassadeur du royaume charifian omo leydi Maroc ɗo e leydi sénégal o arti gilli kisɗi kami cehilagal kami teddugal hakkude leydi sénégal kam e leydi Maroc jayde rewmi quotidien ɓe garti ko inauguration de la statue de la Dior à Thiès kanko hoorejo leydi ndi hanki o tawtoronoma on inauguration kanko hoorejo leydi ndi holliti o arti jayde rewmi yiide wonande kanko hoorejo leydi ndi o rutti teddugal ndin kanga mairie la Dior ngoni Lati Diop kono ɓe garti affaire Ndiaga Diouf kanko omo ganduɗa ko Barthélémy Dias maire de la ville de Dakar ne wayno ko ɓuuri 25 million tottama ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni hujjukinantoɓe e ɓesgu Ndiaga Diouf famille Ndiaga Diouf jayde direct news ɓe garti koye le temps des convocations ɓe garti noon koye convocation mo ganduɗa heeɓi ɗum hanki o Madiambal Diagne tawi hande o sanga waktuji sappo ko nden tigi ko tottuno ko yiyete ko rendez-vous notoyade toon to sûreté urbaine kono ne kadi Barthélémy Dias e o mo ganduɗa ko jandiyanke Adama Gaye o mo ganduɗa ko Madiambal Diagne holliti hanki o e bangue wonande yiide o heeɓi on convocation kanko Madiambal Diagne e yiide wonande hayso tawi o faccirani bundi wonande on convocation ko noon kadi omo ganduɗa ko Adama Gaye holliti ne wayno ko alhaali hakkude makko e on mo ganduɗa ko Abbas Fall hani e wargo mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba kanko o mo ganduɗa ko Madiambal Diagne o arti e yiide wonande ɗum ɗo noon ko convocation mo ganduɗa ene fawi dow makko Ousmane Sonko e tuma tigui nde yimɓe gonno e ko ete ko campagne électorale ko nden tigui ɗin ande wonno to banggue wonande kuurelaji hakkude Thione Mame Chortou Mame ɓen ɓe ganduɗa ko acteur politique en ko ɗum saabi wonande on convocation e yiide jayde direct news e jayde l'observateur Barth en mer trouble e jayde l'observateur arti oɗo saaha noon cawa ha sahaji kame dumunnaji ɗi ganduɗa ko kisɗi kanko Barthélémy Dias omo wuuro ɗum saaha nde ɓe ittimo tigui e joɗorgal makko toon to battirde gendire leydi sénégal jayde l'observateur arti yiide hande oɗo saaha laamu ngu ne merno gam tigui ittude ko yete ko noon e gardugol maire de la ville de Dakar ɓe garti e yiide ni wonande on mo ganduɗa ko kay tigui wonande jaɓɓal ngal ganduɗa gam tigui wawde ittudemo e mairie mbo Dakar oɗo saaha noon ne wayno préfet ko kay tigui convocation toon to sûreté urbaine ɓe garti ni e yiide wonande ngal ɗo dosgal temeɗɗe capanɗe jeeɗiɗi woni article 277 to banggue wonande code électoral beele maɗum hande oɗo saaha tengtin guittugol Barth walla ni omo heddo e maire de la ville de Dakar jayde l'évidence ɓe garti koye alhaali Barthélémy Dias to banggue ittugol mum e mairie de la ville de Dakar jayde l'évidence arti hen kono Bougane Gueye kay jabtiga holliti oɗo saaha noon ne wayno ɓe ganduɗa ko kañumen goni e lamɓe ɓe hande oɗo saaha ne cumbi tigui wawde deƴƴinde e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni dilloɓe e dawrugol ha ɓuuri tengtude ni e kamɓe ɓe ganduɗa ko kay tigui goni e londiyankoɓe ɓe saago mabɓe kamɓe ɓe ganduɗa ko kay tigui goni lamɓe ɓe ko deƴƴinde kamɓe ɓe ganduɗa ko opposant en gam tigui ɓe mbasa artude e jiyanɗe mabɓe hani hebde welitare to banggue wonande haalde jande mabɓe e nder leydi ndi no yarata ni ƴeewen jayde tribune ɓe garti koye Diomaye tient sa première inauguration monument à Thiès yiide jayde tribune kanko Diomaye kilo laami totti oɗo saaha o fuɗɗima wadde inauguré gadano toon to diwan bo Thiès tawi noon ko statut la Dior gone Lati Diop kono ɓe garti e kanko Bougane Gueye Dany gartuɗo e ɗiɗo convocation ɗi ganduɗa teskama hanki o Madiambal Diagne Adama Gaye ko noon kadi Barthélémy Dias kanko Bougane Gueye holliti ɗerewol ngol ko doggol ngal ganduɗa ko ana juuti ni balle jonte ha e lebbi e kala saaha ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e dawrugol ma kammile to banggue wonande notoyade lawol jayde las quotidien ɓe garti koye convocation de Madiambal Adama Gaye hani e Barthélémy Dias ɓe garti ko yiide sale temps pour les politiques ɓe garti noon e ɓaŋŋinde natal kanko jandiyanke Adama Gaye Barthélémy Dias kam e Madiambal Diagne ɓe garti wonande ɗen caɗele ɗe ganduɗa hande oɗo saaha
teskama ben be ganduda ko lambe be ne dartori gotal ngam tigi hammilde kambe be ganduda ko dillobe e dawrugol kono be garti o mo ganduda ko jagordo kalfinado nyaawoje leydi Sénégal yide makko je serai sans d'état d'âme watti non yide wonande ko fodi ko wadde dum o wada dum ko alda e yaforo tawi kadi o rewnata dum ko e lawol en jeewoyto jainde li quotidien jande ligti quotidien be garti koy den nangi hani e convocation di ganduda ko teskadi dido dumunaje kala e yide Bougane Gueye Dany holiti wonande dum do kay ko dum doggol ngol ganduda odo saha teskama wala ni yo yimbe jottoro balde lebbi hay jonte e kala saha mabbe nodde ngam notiyade lawol o saha non mo laamu ngu dartori gotal ngam tigi e yande e dow mabbe kambe be ganduda ko opposant en jainde li quotidien arti en kono be garti e révocation wonande Barthélémy Diaz bele mala to walla ala e itugol mum mairie de la ville de Dakar jainde les échos jande les échos be garti koy goto be ngaruda ko mini walla mawnirado Barthélémy Diaz debbo ko kay tigi fawi ko buri no gas e joyi a million ngam tutudi tigi besugo mo ganduda ko Ndiaga Diouf e yidi non jande lete ko on tigi hande do saha ko kanko nyifi kan hala kono be garti e ben be ganduda ko gollotonobe tonto fonzi ha ne wayno kebi ko yete ko licenciement ne wayno non be jeddi din tumumaji ganduda artino hen ndey Fatou Mbocce kono non ne wayno o saha nanay kebdonogol ngam jonde wawde artide ko yete ko jam e dejal e tonto fonsib e ben be ganduda ko wadobe limogé jainde enquête be garti ko e convocation en série l'histoire se répète tel wa jande enquête wadi ko namdal odo saha non tiagal de teska din convocation ji noto yade to bangi lawol be garti e banginde natolo mo ganduda ko Moustapha Diakhaté Madiambal Diagne Ahmed Suzanne Camara ko non kado mo ganduda ko Ba Diakhaté ha ni o mo ganduda ko commissaire Keita yide jande enquête bel hande odo saha laamu ngu fawi yitere mum koy ben be ganduda ko kay tigi garti e halde jende mumen e addude kadi to wande halde godjaaji mumen e tuma no leyudi ni yaratini jande enquête arti hen en jeewoyto jainde le quotidien be garti koy Bart révoqué aujourd'hui jainde le quotidien holiti nyalawma hande o ko hande tigi woni darnde laamu ngu dartori gotal ngam ittude Barthélémy Diaz e gardi ko maire de la ville de Dakar kono be garti e Madiambal Diagne ko lido wonande hebi ko yete ko convocation mum hande o ma noto to lawol non ko plainte mo ganduda Ousmane Sonko fawi e dow makko jainde le quotidien arti hen bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe yaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinno mon e kelle gaden roɓinde jayndeji subaka hande o min dokkona arde altina paɗo saha o rewelede Allah ɗo e nden yo jaam wure min wone mon on jaram.